mette kew safara ala gayo Allah dandu munyal wonta haadi masitan museki bandu milliard téléthon barmij nana kipa donki dajji coggu ton robini koko kupa civil ligue armée nana jango udda mesine wayi balla Argentine nana fadi kopa santé do ko business wuja ko corona min gandi mette gila ko boy dum ko avant corona hay servi peuple ma mawdum politique laaba hoore jutno toni mijo pathétique gouvernement cartel tweet kala mbim ko réplique wana costume cravate jaltitno valeur république ey leyda min ko islamique viol à la mode apartheid mo ala limite laamu jogi kongol peuple on hoɗe panique hoore lamdo ko vide lomti ngandi ndi ko mbalit leydi ne aldi machallah ngallu ngu a gogo pour ñamde hen jabbo wonde l'heure griot jeyandima ko ma ko mettuma to crio sa haali an jangue ma ko griot black and white gona same crime kala ko perpet way warna wonbe gemol gondo bandi en fait président ko million peuple fecce weccet mi jam rébellion kongol kala ko tempête kin jibinami tawmi crise ɓuri bonde tsunami ma hoore hewo matière grise mamte gondi mami ndi leydi ko deux chambre no jammel ko meedi état ko deux membre heddiɓe ko bamɗi harande ko deux cancre fecci peuple laami yara ƴiƴam ŋaabo huno ko jogii ñiƴƴi zombi gonga min sodata ko mimi wona mu sanjay demgal ɗeɗa leela tajje welani no sanjay gueto wona taxe toɓi palene hoɗe mbumbay to sene feewi wona ga ko urata wona cuuray agression e paagay besam wona paalay min ka nga ka hamin payde ferrari e hunday mbaalu ɓuri holdu ko boyi kono yejjiti wattinto koye barme gaynako mi haalta ko haɓa ko ɓooyi jam woni ko soynako jaggirami no dammiri so meeni ɓattine e ñaako ƴewno jinnaɓe tampiri woto famni ko duñako guiti so perani guila e joni faya koto añako jam aɗa ñaago kono ko bone woni ko dañako ko histoire wiɓe capannoya ali baba a tawta ɗum e dala dino marigo mi fami guila ɓooyi politique hamme dada hokkittaya cuusal ha wari ko zis arino gangsta lombi leyde narco wiyum hoɗe fiesta meɗa yobde impo putta de merde ha gam komi kefto wala taye zreyda ɓernde hewmi law garɗo fof fulo bordal woppa peuple kumpo haala wiye tooñi deƴa bona ɓeydo nafi aade ko meejo Mauritanie ko leydi men goto fon jogen gueɗal dental sene ere wot jabba hedde caggal hamme alpha légion